Anndi kontoyes koye paykoy. C'est bon, e yewta e bimbi. Yalti booti ɓonna ɗum hara ko robbo mawɗo. Hara waɗa fusi ley ama. Takko maɓɓe. E an. Kayis naka suudu. Oh. Wallahi. Anndi Lagine de, Lagine ƴetti Lagine waɗi ka juuɗe maako. Eyi, walla mi heɓa paykun. Siɗa mari paykun ton, ɗa wawi mi wadde contact. Billahi heɓa paykun. Abin partage ɗon gasa to paykun ngawe ɗo. Min Amérique ton noon koy, paykoy koy ton kadi hokkay moƴƴa noon. Ii, koy hokkay, ii, koy. Billahi ɓe hokkay. Bonsoir, ça va? Ko brebe mawɗo, ko brebe, billahi ko brebe. Waɗu vidéo show. A wayra labade. Keɗayɗe mi yaali. Anndi. E an kadi. Ah, ndeke compte bancaire maɓɓe. Ko ɗum. Bata mi sofa na. Tawi ɗo bunnaaro an ɗon jurul. Yalla. Aray ko ɗum de. Si mi yii aray. Parce que la ngandi si ɓe yii ɗum ɗo ɓe ɗingay ley ga peti. Aray ɓe haw jam be fidama o. Fayda ko pay koye ɗingu koye ɗum woni. Jiwo ɗa foti nani? Ay sa inna. A hiwrotako? Min jiwo ka ando jawata ka live ando. A hiwrotako? A pita o hiwraki goye konde parce que o hiwraki gore juma o. Gonga magol. Sa tawi oɗo ɗa duwa mo hiwrade. Ko ɓe jeeyi on live. Je t'avais dit, je voulais t'envoyer un sérum anti-acné. Tu m'as pas donné. A yaari yeeso an ngo, Madidi. Je voulais t'envoyer un sérum anti-acné. Je vends ça. Faut me... Attends, je vais t'écrire, je vais t'envoyer mon numéro. Mi envoyer le numéro. Addi numéro ma? Ko Lagine wonɗa? Ko Lagine wonɗa? Sénégal? Sénégal. Oh, ko mi yeyta? He, ay. Ella ba, eh? Ay, wosiije ɗen. Quand même, il a suivi ma produit. Iya, kono anndi ɓay Allah waɗu ma on no. Na non koy ko rawninta. Na ko rawninta de. Ok. Anndi no lan faala toni anndi yo piccitoro wa toni ma ɗin ɗo. Siga mon no waawi ɗumannade ɗum baaba. Eh. Billahi Madidi, siga ɓe. Susta koye jiwo janda. No, anndi mi hiimo tun, mi hiimo tun, mi anndite ko. Billahi toni makko ɗi mawɗo. Lammanno, worɓe ɓen no yiɗi siga ɓe ŋa suufi. Abala hunduko, lammanno goyjo hunduko kon ko ni way, mais he. So yeyino ar to sifanike lan. Ano min tigi miɗo moranimo to. Wo siɗa mari produit pour les taches noires. Wallahi, j'ai trois façons de C'est une femme qui t'a écrit en bas là. Onon faala ɓen, onon jiwɓe marɓe ɓen taches ɗo wawi ƴawde. Oro explique nam. On Waɗi mo dow. Windu ley ba. Mi windi e ande a sutaki. Guys. Guys, yaw non hoota. Yaw hoota niɓɓi. Ɗa wawi haɓɓugol ne. Aran please hay koy ko makko. Nare nga ɓiɗo mi. Guys. Ah, ok, waɗike. That's it. Yaw hoota niɓɓi. O windi ɗo ko kani mi bloquay on tigi. Mi yiɗo message am, o windi tiɗon bloquay mo. Min mitata de ko mi bloque. Ngasse. Warande no feƴƴitala. Ɓe ɗanotako. An a feeti ne. Sofidete joni. Guys, yaw alɗa niɓɓi. Kono. A yette. Hala sunna. Awa ka commentaire ji ɗo no weli. Wo bandi Gine no yurmi. Mi bloquimo yo yo to. Ene, payku mamu, Kaysiyo. Kaysa. No anan ɗo, ko mi waɗi ɗo bruit no ɗo. Ey kan, konto, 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 konto. Lan pontade, kono waɗi. No, ko nangi payku mamu yiɗuɗo ha wattu ɗon hokkindide kadu. Eh, o ko ɗum ɗo ɗon eddani ɗo la. Maro Kono woni problème ma o? Nannide ɗon ko a woni ar rew koɗa ya. Kayes, attends. O feeti. Wo, wo, ra, ko rabi ka kono, andi no min français on. Wo, wo Yo, mo yanni la. KS, wo yo jonno mo snap makko. Abo ñami waɗa mit fiyala, mi rani yala ko. Waɗo mit ma o ɓay alay nande, o alay nande ko on ɗo wolde. Mo jooɗi Payku mamu. Mo udda tun noppi makko. Mo udda Haray tun noppi feƴƴuɗo na, si tawi ka KS ɗo wonda saggude, haray a yooli mawɗo. Ɓe ɓe, ɓe yaha ɓe waɗa rencontre ka live am, ɓe yewtira ley hara ɓe hay mi anda. No wulɓini e. Konde mon bébé. Honɗum? Konde Koza. Eh, Konde, Konde, konto wonnani. Konde Koza. E jo. Ayi. Bobo mi windanoyde. Bobo ko yiɗi ko rewɓe. Bobo no yiɗi rewɓe. Gorejo makko on. Andi gorejo makko on Balde ka. Hmm? Andi gorejo makko on Balde ka. Gorejo makko on. Wallahi billahi. Gorejo makko on, gorejo makko on Balde. Ibrahim Balde. Wala, wala, hudde waɗa e 2 semaines. Eh, on waɗa 2 semaines. Ko ɗum wayni ma? Ma chérie, ça va? Mi yiɗano hokka goye relation mon o. A faami? S'il te plaît. So haalanima jaɓu quoi. A nani? Ko yiɗuɗo ma tun haalanta ma ɗi piiji ɗo. A faami ka? Surtout hota kam nde. Allah, hotali, ça fait 2 semaines. Eh, habbo mi nodda ka, hay hande tigini miɗen ko suudu. Minan hande tigini miɗo jo'ini ɓe ɓe fof, par ce que hari buuɗa no ƴetta ko nder suudu. Jo'ini ɓe fof hande ɓe fof. Awa lagine wujjete. Billa wallahi, han on no, o ɗo, ko jonni lan ɗo, o jonni lan 3 millions fi anniversaire am, a faami? Mi ƴetti, mi ñalla ngal min soodugol, ko soodugol. Mi arti a feeti ha ari a ƴetti buuɗi ma. No, heɗo ɗon ɓe ɗon, heɗo ɗon ɓe, heɗo ɗon ɓe. Ara suufidama. Hakkunde ni Allah ɓe naɓa yay kaydiji maɗi. Kaydiji maɗi. Mi artoy, mi Ɓe naɓay. no fixoy ɗo hande ko jour. Mi artoy ko suudu. Billahi ɓe naɓay. Jiwe ko wujjay frère. Wujjay vrai. 300 000 luttuno e ɗiyam mbuɗa, faami? Min ko ɗum waɗi joni. Mbuɗan ni si waɗay kontan. Andi gawoy gono ton. Si koye iwi Europe, a faami? Si koye iwi Europe, koye ari hara koye feetinkini, koye ƴetta mbukoye makko yo, koye wolla jiwɓe. Koye wolla jiwɓe, faaminkinno ɓe mari mbuɗi. Arano, arano si ɓe holli ɓe hara ɓe jonnataɓe. Ene sa holli goɗɗo wunda, a holli goɗɗo ñiiri. A rottani goɗɗo ñiiri, a holli mo ndo ñaama, so wi ndo, o soppata ndo naɓa. An a faami koy. An a faami. Mbiɗa andi poloje ɗen ton mawɗo. Et puis ɓe jonnatagoy kadi. Ɓe wawi yaade ɗo. Habbolam, ɓe wawi yaade ɗo. Ko manta ko. Habbolam, ɓe wawi yaade ɗo, ɓe fenana. Ɓe fenana jiwo koye ɓenna, mi sodante téléphone. Mi sodante téléphone. Jiwko immo ɗo ya, habbolam. Immo ko jiwko, jiwo ko immo ɗo ya ka pattu mañi maɓɓe. Ɓe wona ton ha fayda. Jour ko ɓe hotata ɗon. Jour ko ɓe hotata ɗon. Ɓe ƴetta, ɓe inna ɓe sodna jiwo koye téléphone, ɓe sotta. Ko tuma ɓe yeeyo. Ɓe ƴetta wona, Ɓe inna mi naɓante, ɓe inna joni noon habbo après mi waɗanoyte retrait. Ma mi naddanoyte mbuɗɗin après. A faami ka golle maɓɓe ɗen non. Si ɓe yehi ɗo, si ɓe yehi ɗo mawɗo, hay juɓɓe noddi ɓe, ɓe ƴettata mawɗo. Ɓe fotti ani e ara o nangata ɓe, ara ɓe wonde e woɓɓe goo kadi nuubooɓe goo. Min ko mi naada e kural ka buɓɓe. Min andi min ko ɗum ha jangala. Dope étranger min. Ɓe geraaki. T'inquiète, o monotaako, t'inquiète. Ya waɗa anniversaire ma. Joyeux anniversaire à toi. Super. Viens. Ekka, walla meɓa paykun, paykun ciccum bir. Ah, kon taccuɗa bobo ɗo. Bobo am. Bobo jippike ɗo joni. Bobo wo jombi. Ye, bobo jombi. Kala fi bobo jombi, an andi bobo.